bandiraɓe sehilaɓe Hady Gadio salmini on goor fof inde mum e yettode mum no heewide ni e kadi no tawra fof eno yeɓirta oɗo ayaw mi salmini ɗum mi weltanima ɗum kadi mi ñaaguima ɗum yafuya to faya to so wonno oñori ɗumen kadi min Oumar fof wona ha Moussa walla ha metta wonno ala ko yidde tan yewtidde e bandiraɓeɓe ko ganduɗon ni walla ɓurɗon min andude noon bandiraɓe sehilaɓe ɗum mi salmini on mi weltanima on Oumar a haali gonga ene teska kala nde koorka ari yonti nde natana artiste en ɓe surtout comédien ji ɗi ɓe natanta ko haalde haala koorka haalde haala koorka noon mbo sikki wona ha koorka yonta tan nde haale ɓawri ko waaju neɗɗo yaruno hen kono ala so koorka ko hunde wande fayida e nder l'islam par ce que ne jeeya e les 5 piliers de l'islam ko jeeya e 5 piliers de l'islam noon foti ko renede rente toppite kono en jii adi hen ko jolfuɓeɓe comédien ji jolfuɓe ɗe nde wonno koorka ko hunde musde haɗede no gurdunoɗa haɗede ñamde haɗede yarde haɗede won gueɗe ha keewa musat so tawi noon a watti hen haqqille ma tan normal ɗum musata nde wonno aɗa andi ko hunde waɗide kono kamɓe ɓe dewdat hen ko wiyete jalnika walla mbiyen comédie ha ɓe gadda hen caɗele ɗe ganduɗa koko jalni tan yimɓe ne jala walla ko jalkidde koorka ko hunde hanani koorka hanani jalkirede so tawi koɓe wajotoɓe ɓe garde e leñol ngol ko pour wajade comédien ko bajotoɗo ko ñemtinowo ko wonani nde wonno comédien ko waɗata ko wona noon wori ha ene wawi ni tawa comédien ñemtinowo walla baɗowo série o tawa ko koorɗo tigui rigui no hoora kono noon jalkittu koorka wonay ñamde wonay suuɗade ene waɗa gueɗe kamtoriɗɗe e nder koorka te kamɓe foof e kuuɓal ko ɗum ɓe mbaɗata ɗum ɗon noon ko fonno tewede ko fonno tindinede yimɓe holno mbaɗata ha koora tawa caɗele ngala hen kadi no ndentorto so wonti contraire hankkadi bonni koorka jalkiri ɗum ɗum ko hunde ne hanani ɗum ko enen yewɓoɓe ni ponno haalde hen kono jiita ko yimɓe ene belti ene jala ene keppa ko ɗum arata ma won ko ɗum bonni ɗum bonnata ko so tawi neɗɗo comédien mo jeeɓata o on woni idole ma on woni battorɗa gueɗe ma fof kono on wanma fof ne welma sa renaki sa rewi gueɗe oñiɗi ɗe haalata e korka ɗe walla ɗe waɗata e korka ɗe sa renaki a sela lawol ko hunde nde hanani en jii enen koreji men e koye meɗen fonnoɓe arde gadda réplique no tubakoɓe mbiyata ni so tawi ɓe mbaɗi ɗum jalkiri korka enen l'islam en ɓooyi hen kadi eɗum musno en no série ji ɗi jalkinirta korka ni kamɓe ɓe gara ɓe gadda moƴƴere no neɗɗo waɗata ha korka mum moƴƴa ɗo neɗɗo rewata ha korka mum moƴƴa so ɓe beelama ni ɓe nodda hen sernaɓe ɓe invite ɗumen hen ha mbajo hen yimɓeɓe mbawa rewde lawol mbawa moƴƴude nde wonno mi haali on an mbimi korka jeeyako e calɗi 5 islam ɗi Allah yamiri ɗum noon ɗiɗo calɗi 5 kay ha hen gueɗel gotel fotani bonnede ha hen gueɗel gotel fotani jalkitede noon mbaɗirta ni kam min ɗum henanakimi ko gonga noon mi meeɗa nadde série ji e korka kono noon haal plané ɗo gondumi ɓe liggottonomi walla ɓe gandumi ene mbaɗa ɗum kono ɓe ndi ko hello jolfuɓe ngo toon ɓe nawiri ɗum noon ko no jirmi ɗum dal ko hunde barkinade ko jalni ene wawi waɗe hen tawa neɗɗo ne wawi wadde ha waɗa réussir korka muɗum kono ko jalni tan ne waɗe ha neɗɗo waɗa dérapé ko balɗe 50 walla balɗe 29 ñalawma foof aɗa addane kono jalkira korka te yimɓeɓe ene keewi téléji ɗi ne keewi ɗum sa renaki nawata hen ɗo feewi fanani en e fandare moƴƴere sernaɓeɓe ene jogui hen part de responsabilité nde wonno ko hunde nde ɓe jeeɓata walla nde ɓe kalante nde korka yonti foof kono en meeɗa nande sawto mabɓe e wiide heytade yimɓeɓe ko mbaɗata ko moƴƴani ɗum ko hunde nde hanani baru kono ɗum ko mi wiiɗo hen mi meeɗa wadde ɗum kono mi siftora min mbaɗi hen ma won cili ɗiɗi koorka rawandeya Demba e Bodiel to 2STV waɗino koorka kono noon komin jii ko so tawi neɗɗo fuujima e koorka holno ƴettirta koorka muɗum on saaha mboɗo siftora ko Amadou Tidiane Ndiaye
resno sokhna ba noon woodi ɗo yehi jangde artiri ɓe kokka tamaroje ha kewi fuuji o ƴetti hen tamarore o waɗe hunuko makko o moɗanni kay joni noon yimɓe goni wiidemo korka makko taƴi ma o yobta min jeehi to ceernajo mawɗo min namdi ɗum nde min namdi ɗum de haali hen wi ko so tawi neɗɗo ko jumɗo hayso moɗino korka makko bonani foti continude ayi ko hono ɗum ɗon min mbaɗi kono wona kay jamma ñalawma aɗa jalkira korka sernaɓe no mbirɗa ni ko ɓen koye men jogui hen parde par ce que kamɓe koɓe kaali fof hande o eɓe nanana ko kamɓe ponnowi arde ɓe mbiya ɗum ɗo henna yo ɗum nattu soɓe mbaɗa yo mbat ko jalni kono yo mbat ko ene findina yo mbat ko fewnata korka boru a haali gonga mi wayri gueɗe ɗe no fewi kono noon wona accude wona haydara nde wonno mi meeɗi namdede nde jahanmi makka nde waji goto wimi an kam sa yi makka ha arti beele awa pat théâtre mbimi théâtre ko liggueyam nden mbiyami woppu ko heewi mi waɗi hen galle mi wurni hen ɓesgam ɗum ɗo fof mi woppat ɗum wonno ko meccal no journaliste woniri meccal ni no ndemowo ndemowo woniri meccal ni no boulangerie woniri meccal mum ni ɗum mbimi somi arti ko hen continue nde wonno kadi ɗum ni nayi makka ɗum jeeya ko nayi makka baru ɗo gonɗo mi woppani théâtre kono komi woppani ɗum dawal komi ɓeɗɗo ha gandumi ɗo mi ari hen ha ɗo a winani ko minen gadi hen alhamdoulillahi min gari hen ha ɗo min péri laabi min duusi sukaɓeɓe min mbaɗi hen fodde amin foof kadi so Allah alhamdoulillahi foof dañama hen neɗɗo yimɓeɓe dañama hen ngaalu ngu dañama hen no hanniri ni mi woppani mi waɗi recul noon guila ñawu ngu ari faade joni min coobaki e gueɗe ɗe heewi ɗo noddami e série ji mi yahata nde wonno kadi ene wawi série ɗi no jarata ni mataw haqqillam yarani toon nde wonno ma gara kalnami holno jiɗirɗa ha para mi ƴeewa so tawi ene henanimi no mbaɗirɗa ni mboɗo wawi yaade toon pour waaju mi soobo hen so tawi mi wawa yaade toon pour yaltinde waaju mo potmi wajade o rôle mo kokkoɗami o mi watta ɗum kadi ñabbu ngu guila jooli faade joni mi buusani wan noon komi ɗoftiɗo wiya ko yimɓeɓe yo ndento yo coro ɗum waɗi noon mi buusani mboɗe hen ha joni de kono kam so Allah kadi mi ala e activité kono noon kala ɓe gonnomi kam ha joni e continue activité ji ɓe nana mbaɗa tel film aji ɓe nana ko mbiron série ji ko ɓe nana e hen saji mbaɗa voyage uji ɗo e Fouta min noon guila min garti ɗo hen ɗanngal amen Europe min e Demba e Bodiel mi yahani e gueɗe he kadi neɗɗo kadi wonɗo keɓata a fotani tan wadde ya garta e ko ganduɗa ɗum ɗo henne kadi ala ko jaari ko gonga noon leñol ngol ala fof ko jarnanimi leñol ngol ne jarnimi hunde foof e aduna guila e mette muɗum ha e beelam mu e tout pondum hen kadi so wonko dañanmi hen e ko somi dañata hen foof leñol ngol ne jarnimi ɗum kono e oɗo saaha kam komi denti komi ɗoftiɗo mboɗo deeƴi ɗo gotel mboɗo e weram ɗo gonmi e weram ɗo noon somi yi ko henanimi noon kadi janggo e jaam hatta so Allah jaaɓi mi naata e golle ɗe nde wonno alhamdoulillahi rabbil alamin Allah ni sella Allah hokki en cellal kadi ko andano hen ko ha joni no woodi wonko jiggani goɗɗum ko deeƴa ko dañama hen koye nde wonno mi wonano tan comédien joué théâtre mi wonano tan acteur joué film cinéma ala komi windiyanke gonnomi hen komi dirigeant gonnomi hen komi gardinoɗo pelle gonnomi hen kadi komi ɗo dinguiri no jiirum gueɗel ko ni henna Omar mi weltima no fewi nde wonno hunde sarima sakima emin kewno wiide dingiral yaaji fijaka on dingiral yaaji fijaka noon ko on saaha eɗen jogui capacité ji meɗen yidde wadde théâtre uji eɗen mbawi eɗen jogui élément ji muɗum eɗen jogui yimɓe muɗum eɗen jogui hunde mum foof ha timmi kono ala ɗo piƴƴen woni ala télévision mo mbawɗen yaade kolliren hen koye meɗen ala on saaha kala télévision mo garɗa hay mo yimɓe ndendi o no national o a yahata ko hay so wona ande El Hadji Ndiaye studio 2STV felliti wiide mboɗo woppa oɗon mbaɗa théâtre uji e 2STV ko sababude leñol ngol noon hay somi dañani hay batte ko sababude leñol ngol waɗi mboɗo woppa min mbaɗi toon hitande e lebbi 5 waɗande leñol ngol théâtre uji ɗi ene wayno min dañani walloɓe sponsor kono kam ɓe mbawi wiide El Hadji Ndiaye e ɓesgu mum fof mbaɗi hen ko mbawno Oumar so ruttade e série ji he noon hande o sukaɓeɓe réseaux sociaux ɗi jaaji alhamdoulillahi
nde wonno ne belɗa fof a yeɓat théâtre sa naati internet a yeɓat hankkadi ko jogade portable mum tan jogade crédit muɗum kono noon ene heewi changement nder woni komi famani hen ko eɗen mbaɗen kono jiggiɓe ni wadde téléfilm hannde o ko gonga c'est bon ene weeli ene waɗi fayida kono jeeyata ko modernisme ɓolo ɓolo ko gonga no hannde o yimɓe poti wonde moderne kono wonko ganduɗa ɗum kadi enen jeeyi ɗum eɗen poti haadde e haqqe men on ɗon so wona ɗum sen naati e série ji hen no hanniri ni joué ten ko façon ngaji hoɗɓe e teeru hannde o a wawa wadde feere ha jiiya Fouta e nder série ji he a wawa wadde feere ha jiiya gurdam men nden e nder série ji ala hannde o wonti gurdam tubakoɓe nder wonti gurdam jolfuɓe e nder série ji mabɓe he jeeyata ko neɗɗo joué e nder étage uji ene joué e nder galleji baɗaɗi bien meublé ɗum kono jirten théâtre uji jolfuɓe ni série ji wiyata ko hannde o so tawi on mbaɗi Fouta ene jalni ni way minen noon kala nde min jouno e nder teeru ɓawo janggo min jouata ko Fouta min gaddina en ko woni dans les régions ɗum sernuno série ji men ɗi joni e théâtre uji min joatno adana ɗi hayso nden kaɓirɗe ngala no fewi ko gonga kadi ɗum yuɓɓani no hanniri ni nden kono kam yimɓeɓe ɓurno e ley heppande théâtre o hannde o ɗum ɗesi wade no kuuri cilal ni ɓe jaafo ina heewi ñalam fo a yiyat façon ngaji ayi oɗo troupe tan jamma ñalam ko yaltini série ji jamma ñalam ko yaltini série ji ko gonga noon kadi nden dañal ngal heewani hen ene wawi taw série ji mabɓe ɗi ko ɗo ɓuuri wadde dañal seeɗa no wawi fodde foof nde wonno eɓe jogui des chaînes internet ko ɗin jogui gueɗe mabɓe ɓen joɓataɓe kono kam mboɗo wawi wiide eɗum ñimbi en ñimbi no fewi nde wonno jolfuɓe gadi hen en d' accord enen hay so eɗen gara hen eɗen mbayno mabɓe ni oto jejji tan ko mbaɗanen tan oto jejji tan ko men ko mbasen jejjide no hanniri ni gurdam meɗen kirɗam ɗam baru hannde o way tan kono eɓe jaltina e nder téléfilm aji mabɓe ɗi no en gurdano hannde o sa yiiɗi hollirde loonde a yiyata ko butilaji jareteɗi sa yiiɗi hollirde horde a yiyata sa yiiɗi hollirde lahal a yiyata sa yiiɗi hollirde mbeɗu e gueɗe mbaɗe noon hay batte en a yiyata ɗum noon jabbuwal en e gueɗe mbaɗe noon horde lawde en normal a yiyata ɗum noon hannde o rewa ko e cikkata ko France gonɗa saɗa yeeɓa sukaɓeɓe gonɗa tan koye haalde Pulaar kam kono cikkata ko France gonɗa ko gonga eɗen jogui ɗum yimɓe meɗen dole koreji men ko moderne enen jogui ɗen ɗon gueɗe no jolfuɓe jogori ni kono noon min wiyanno nden enen ɓuuri jolfuɓe ɓurduɗen ɓe koɓe jogui ɗo ko eɗen jogui ɗum alors enen ko joguiɗen diwnuji men Fouta ko kamɓe ɓe ngala ɗum noon eɗen jogui on atu hande on atu woni koye yoolade il faut ko ɓorna panno simis mbaɗa karwaɗe aɗa jou walla mbaɗɗa sabador ma joɗɗo e wutti joɗɗo sinon a ala hen ɗum woni série ɗi ko namdi ko ɗi keewi noon ala fo hande o to ɗum ta ñoƴƴata e télévision ma e portable ma ɗa yeɓata gaɗe mbaɗ noon ene waɗi dénaturé gueɗe men foof cosaan meɗen nana yoolo Oumar hay ɗemgal ngal nana ɗesa yoolade hol sababu mboɗo wawi wiide ko wayno hande baba Labba Camara en Yaya Ba en Hady Gadio en ɗum hande o ngala e série ji meɗen koɓe mbaɗanno ko e Pulaar moɓe kalanno no mbajortono ni ɗum natti wodde jogui gueɗɗe hande o doole hen ko jiddu jeeruji hay so wona foof kam ko jiddu jeeruji ko ɓen kalfi gueɗe ɗe hande ɓen jogui gueɗe ɗe nde min ɗesi ummat ɗon seeɗa tan ko kamɓe lumi yolde hande o kala pine Pulaar kala ɓo ƴewde hande tawata ko joddi jeeri noon wonko ɓe mbawi addande en kono wonko ɓe mbawa addande en adan ko taniraɓe mabɓe kalantanoɓe walla yummiraɓe mabɓe wonande kam jogui hen yummiraɓe nayɓe seeɗa ɓe ɓen kalantanoɓe gurdam men no wano kono minen komin guur ɗum min jibina Fouta min mawni Fouta min gari kono waɗe ɗo ko fof koye Dakar wona walla koye teeru wona kono koko men min gartiranno ɗum waɗi affaire o ɓurno presque mboɗo wawi wiide wawde nadde e yimɓeɓe kono ɗo joni sa yeeɓi tem jolfe a yeeɓi tem Pulaar mataw ɗemgal ngal tan change kono noon foof ko gotum wadde gamru men way lima ɓornuko men way ndiyam kadi e gurdam men fof way lima hande o aɗi e série ji yimɓe jata koye burilaji moderne
jarata koye e ñamata koye ñamirta ko fourchette e ko way noon ɗum ɗon noon ko gonga hande o eɗen poti ɓaajde ɗum kono wona ha fof totalement ɗum noon commune fof ene wayno hippima yoolima safara koko wari on tan ñaw war mbiɗa wawi wiide nden ñalawma fof min jiiye jiyanɗe ɗe ganduɗa ɗum ne wawi naftu leñol ngol nde wonno magiyankoɓe nden ala ko goppi hande ɓe gaddat min jiiya politicien no waɗirta politique Fouta ni fewani ɓe gabbo e ɗum ɗon ɓe joué ɗum ɓe jiiya ceerno moƴƴo pewɗo no wayni ɓe joué ɗum ɓe jiiya pewɗo mo fewani o e sernaɓe fiɓir baji mo fewani ɓe joué ɗum yimɓe findinde leñol ngol ñalawma fof aɗa yiya gueɗe garoje ene mboma leñol ngol yimɓe joué ɗum ñalawma fof aɗa yiya gueɗe garoje ene moƴƴe leñol ngol joué ɗum pour ɓeydade fewnide mi hokkuma yeeru min joui bourse familial min jeeyi ko ha reedu Fouta min joui bourse familial hande o mbaɗa wawi wiide Oumar kala bourse familial gonɗo e nder Sénégal fewani hono ɗum ɗon noon min jiyanno min gara min joina ɗum yimɓeɓe bourse familial fewani nde wonno kalfinteɗo alhaali bourse familial wiya ko miskineɓe jeeyo waɗata hen ko dañɓe waɗata hen ko alɗuɓe jiiya toppiri ɗum o waɗata hen ko ɓesgu mum foof waɗa hen sehilaɓe muɗum waɗa hen ɓesgu huuɗi sehilaɓe mumen tene wiya e nder galle hayso ko neɗɗo goto liggora hen ɓen ɗon potani heɓde bourse familial kono noon ko wasɓe ɓolɓe goppa sa yeehi poste uji jiyata ko alɗuɓe ɓolɓe joom doole en joɓete bourse familial hono ɗum ɗo min jiyatno min gaddan ɗum leñol ngol e gueɗe kadi baɗe noon ko wona ɗum tan yimɓe fof belto hen kadi ganda gonga haalama ala momin kulno hen ala momin kersuno hen ala par ce que nde wonno gonga Oumar ko Allah tan jeeyi ɗum. WINNDERE.